واذكر جنب اسماعيل او غوركو وادريس او غوركو وذل كفل او دو غوركو كل بيدو غوتو هين فو من السابرين كوي مون بيديا او دو ذل كفل نعم كو نيدو مو غاندودا باو دا ريوتي الله كادي كو نيدو مونجو كاتي نعم او دو ذل كفل نعم او هوران نيا ده كالا نعم او والا جودي ها ويس نعم كان كو نون او دانو روتان نعم كو توغودي ليدي فيودي توسو با غاسي كو ايتي كو ودان تاب نعم كادي مورلا ماكو نعم tusu bartan fewde miti o daano suba ko nyalta ko nyaawde so ya miti yoni tan fofto yo hakuno tusu bar erede o daano seeda iblis non andi ko de wonno iblis ko kudar ene andi ko munjo ko dewo Allah iblisa wadi nyalama goto are makko pour jarri badam ko wete ko munjo ko mele gonga wala wana gonga ko naato tan o mo do foftoro do tan tan iblis adon ene wonti babilaagel tan gummigel dow jeede ene wakki bidangel mudum e caa padon mum tan koni kon ene yabbi tuppi tan ha padon maayti ene aj yetti assalamu alaykum bi wa alaykum assalam cerno nyaawowo to woni mi kanko de ko pofti de sela min de bodo ko mo jogi nyaawore de dum addi mi joni be jehi be noddimo kanko annabi zal kifli wa atti o wi bismillah hal tan babira gengel woni halt ene wi ko ni o wi o wadi kam ni o juuni juuni ha er mo dan hono o yawti na test tous autour bar yoni na o wi ay jonnon kan waqto yoni na min gonko juuloyde jammo somi joodi men subaka ngara ngadda mo nyaawta sa o nyaaw mi nyaaw o wi ay hawe na fuji na mande hankado dan taw na weti kadi annabi zal kifli yalti wona nyaawde kadi na nyaawore mudum kadi na o araaj ha er mo foftoy to o yonti o araaj tacci ha o foftoy kadi baade gel kadi arti wi to won wi wonaati wi ko naata yimbe ene harende dama galle makko ko naata na yo yalto harende dama galle makko o wonaano na ti manara kanko o nyaawo yo yalto pinne ma yaara na ko finna wi an mi wiyana ma hanke so tawi mi jodi ma ya o wi ay mo nyaawde mo ko kudaado so mi mo yar min jahar ma tan o wi ma tottam hakam joni non so andi fofti tan o salon o wone haade ma ala pouj paajaaj ha ero benni kadi kadi ha ero benni kadi annabi waajo wi bu jam kam artantinda ay baddi yo daare yana tata biir de o wi mbolum do naato ya o wi mbadum do naato ya o haalan rewbe be o wi kala biido de ara e damal ga hol jabe ara cala de kadi dum arti so wi na arta kadi dum mi tampi mi yidi mo daana de ko ngondo ha burti o yaw fofti seta do wi hama lelo do tan iblis kadi arti dum woni babira gel kadi hangi damal te bi ara te bi e baba ara ko biido fofto iko iblis wonti hen wonti hendu naate gewol donne faati der joodi der hangi baafal gal hangi dum der wadi kon do lenni no wu gib o wi ala daano yibbe kaba dama galma fa daano da tan o deji kanko anibe yibbe o wi mi ma sama joodi ma yaar ande a faranaar de o yaar o wi ay min ko mi iblisa ngarnam ko wiete ka munjo ko jewde jarri baami kono non Allah reeni ma ala ko bawmi hen kono non ko dum addu mi kam jarri baade mi jawo ben ko wiete kam munjo wala munyani ko gonga tay kono non Allah reeni ma non fi ni dawlam iblis ala ma andi de andane annababe saka tambe de meno jawna hawelto hawelto ta dum kay ko ha o dogatan ha dum ne so dogni ko en dembe hay jappede o jappataani dog na ko ko mo di iblis na iblis ka wana waliyu and waliyu cerno iblis andi ko annaba kono waliyu cerno kono wala walist wa amma be ngona ben te kam ente kam o arani ala nelata o ben woni ko en demben jono arta nelata ko ya ngam tan to birede dembo njawna ha tampa ngarta na iblis yaara kono waliyu cerno en beno ya iblis andane bobo na
وفي بيدو فو ادخلناهم منا ني بفي رحمتنا يا يرمنا امين انهم بيدو من الصالحين كوي مجبي نيا الذي وزنوني اودو اني بي يونس وانا جمليغو جمتو حال ماكو اذهبت من دي مغادبا ومتكي ومتكاني ييمبه ماكو الذي فزن وسكي الله نقدر عليه من جغرادي دنجي ماكو حتى وسكي من كتناري ماكو الله من باي ماكو دي وهي ني من بالي كاسو ماكو كل يريد لي من ناني متو فنادى ونودي من في الظلمات انيبه قد نيبه ني بير جاما اني بير مايو اني بير ريدو لي ونودي من تو قول كو وي وي ان كو وري في لا اله كان ريويد غوغا لا الا انت سوانا ان سبحانك سناده ودنيما اني من كنت ملاتنا من الظالمين كوي تون ميديا ياد ايميراني والله كوي تون ميديا الله فاستجبنا له من نوتو تندر ريدو ليغوتو ونجيناه من دنديو من الغم يسن سبيدو كومودي وكذلك الله ويد من دندي اودو اني يونس ني ننجي المؤمنين كلا جولد سنودي مني من دندي سدوبا وي كلا جولد نودو من واد ني رسول صلى الله عليه وسلم وي ما من مكروب يدعو بهذا الدعاء الا استجيب له نلا الذي كلا غند دو سن سو لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين ما الله تدعو نلا الذي نون ان لا ولا لا با لا بي دي غاس دال سن فو وي نون جي غاس وي سا دني سن سا وي نون تامي دندس واذكر جمت زكريا اودو غوركو اذ نادى ربه تمند اوند جومماكو هلكو وي ربي جومم لا تذرني هوتو وفم فردان كو بي تيدودو مي على بيد وانتنا ان الله خير الوارثين كلا رونتوبي ان بوري مودودي تشغال نتاغور ما غاينكو ارونتا فاستجبنا له الذي من نوتي ندانو ماكو وهبنا له يحيى من دكي مو بيدو غوركو ري يحيى واصلحنا له من مجتني مزوجه تشدي ماكو تشك انهم بيدو حالابي فو كانوا لاتينوم يسار nenen battanno dandu fil khairati mujereti wayaduuna na beedo ebe nodde min ragaban sabu reddude yurmede amen warahaban sabu hulde kulul o lefte amen wa kanu beedo latinom lana wanande min khashiina ko yankinani beedo ene kuli min ene ndewa min annabi zakariya kanyum ne noddino allah tagal de fitti dandi biddo allah wi min mujjitani mo debbo makko debbo ko dubi chapande jeenay e dubi jeenay yara no woni reddu jibiri biddo ni wi'e yahya o yahya lam najal lahu min qablu samia min badana ramako adi hay goto tokara hay goto meeda wiide yahya so wana kanko kanko adi wiide yahya allah yi ko min innimo yahya fitta ko gutinirado ranga o wutinirako ranga yumako debbo jaada dadi duubi chapande jeena e jeere kay ranga mum mayi hankat allah wutini ranga o wadi mo wadi to tukalel golen woni yahya do woni guuro wet woni gum woni goddo sababu ngurtugo allawi waskuru jamto e deftere he gari allatino o debbo biyeteedo maryama ahsanat farjaha dennodo yolnde mum aha debbo dendo tergal mum biyeteedo maryama hal onne fanafakhna fiha min gutti e makko min ruhina e jibrilu e yuttaagu jibril wutti bangi wutte bangi wuttulo makko e o bingel woni der reedu o woni isa woni reedu isa allawi wajalnaha min badi mo kanko maryama wabanaha kanko yibi ko min badi be ayatan kebe hawnide dir alamin wonande binde anani de woni yimbe jinneji e malaikaaji fof ena kaaba sabu ko jibini ko ala gorko ko meeda wondi de gorko inna hadhihi odo diine ummatukum woni diine mon ummatan ko diine wahidatan goto wa ana rabbukum minnakum jomon ko mi goto dum non fa abudun dewe kam min goto diine o ko goto allah ko goto sono dewa dewe goto wata dandabu allah wi kambe yimbe be be cerdi amrahum fiya ko mabbe bainahum hakkunde mabbe be certi be bi ko minen ko min dum do be bi minen ko min dum do kono diine kay ko goto allah ko goto diine ko goto heddi ko yimbe cerdi allah wi non yimbe be cerdi be bi minen ko min dum be bi minen goni dum be bi minen goni dum foko balle puyde wana gon taala taala allah wi kullun kambe pop ileena fewde amen raji una kebe ruttotobe min jabbe golle mak faman ya'mal min as-salihati kalamu golli golle majji o wo mu'minun de o gollata ko majji de ko jindo wonno allah wi fala kufrana jeddugol alana li sa'yihi wonande golle mak wa inna minan lahu wonande mo katibuna ko min yamirobe yo golle de binde fadu jazihi alayhi minan goni
yobbe dum wa haramun harminon ala garisini wuro ahlakana ha ngo min kalbuno dum wuro fo ngo bin bari harme mu men annahum wande kajmen la yarjuuna ngona rutoto annahum yarjuuna wande rutoto halli rutoto kala wuro ngo bin kalgi wonta ar kala neddo mu min bari artata mayi arti ameda dan mayi kay nan tonta min data letter telefinta hatta ida futi hat allawi ha ujjitoye ya juju ngol do lenol wama juju e ngol do lenol en jangino isa mabbe benni do ko boyani han wiyama ya juju e ma juju goto en fo darde mum ko temedere e nogas dira dow njaje ki e juju ki posi wiyama goto mabbe so tawi kanko goddo lenyol ya juuje ma juuje so lenima wiyama so goto mabbe yidi lelade jappata ko nofru mum lelo hen ndu nofru suddo ben ma wi ndima fa kambe joni mbaroti be ndi be mbaroti niwa ko be mor be ndin kosta kambe be ngwadja fof hunde fof kambe mbayi se be ngari be njaltat be njaltata ko wattande aduna be kawto ko annabi isa ma artoy annabi isa hawto e mabbe be jara maaje maaje de fo be jara dum kala ko nyaamande de be nyaama haala tege waren on saha be maaya se be maayi leedi ni fo heewa jibaati andi mi isa nodda alla alla adda diwe diwe de poti ko gelodi ni nangabe beddo yo beddo yo to woni hatta ila futi hada ha uddite ya juju wama juju ya juuje e ma juuje en ben e benen so baras gondo hirnaage so nangi muta to ton baras o woni e ben cagal don mabbe gujjit so baras o dirabe naata adude he be kalkay leene fof ko hum kambe beedo ya juuje e ma juuje min kulli hada bin kala tulde yo tulde yansilune be jor yort alle wi wak tara bal wa'dul haq fa tawi yidum ganda ballima al wa'du fodore al haq goga yawmal qiyamah fa idha hiya ndati yo gissa ya saakhisatu ene futtini abasaru gite allazina na ben kafaru yedunobe tebe ngi jalawma daranga be kulat be biya waylana halkare wodani min gado kunna ndike min latinoma fi duniya to aduna to fi ghaflatin min gonina e welsugo min hada e o nyalawma e welsindade o nyalawma hande balda cukay kunna min latinoma zalimina ko min tonya be ko yamen yeddube telabe allabi innakum onon makana wa ma ta'buduna e ko dewoto min dunillahi ko wana allah onon goni hasabu jahannama onon goni kubbirde jahannama onon e jalengeji mun kubbirte jahannama antum no onon laha wanande jahannamo wariduna ko on natobe allabi law kana haulai sannadido jalengeji ali hatan ko allah be gonno ma waradu ha be nata tanu jeymol o kullun rewannobe jalengeji e jalengeji debeti noddi fof fi ha e jeymol he khaliduna ko sasol lahum ene wonde be fi ha e jeymol he zafirun jekitani ko hum kambe fi ha e der jeymol he lasma hunna be nanata sabule jeymol gol fasirtani innal ladina sabagat ben be ganduda ene adani lahum wonande minna ummara daga amen ga alhusna kongol mujjol allawi ulaika ben kay anha ga jeymol mu baduna ko wodi sintem andi kambe heferebe goji goto bi abdullah ibn zuibira ko kefero ne nelal allah sallallahu alaihi wasallam wi onon e ko dewoton ko fu ko jeygol nata ton te bi wadde min jetti allah wadde min nadde uzairu min nadde mum jeygol ma min nadde e malaikaaji jeygol ma min nadde isa jeygol allawi bi ala wana gonga ben kay wana naso be jeygol ko woni innal ladina sabagas ben be ganduda en gal en adino la hum wana dum min naga amen ga al husna mojere hono uzairu en isa en malaikaaji en ulaika be kay anha ga jeygol mum baduna ko wodi sinte allawi asma ona be nanata hasisa ha sautu jeygol ko hum kambe fi mastahad anfusuhum ko pittali mabbe jiddi to bange nemaaji allawi dum khaliduna kubbe chaasata la yahzunuhumul faza'u allawi jankintabe la yahzunuhum sunintabe al faza'u jankira al akbaru mawde kul huli yawmal qiyamati kambe be jankata ko nyane hen allawi sebe jalti gobele mabbe watata laddahum jabbobe al malaikatu malaikaaji malaikaaji di biyabe kanko isa e wondibe makko te hono nandu isa fof malaikaaji di biya be haza yawmukum o do ko nyalawo man allazi on nyalawo kuntum walaru tu aduna don padra nyalawo mo padana don to aduna ko woni nyalawo tananga yawmo ya nabi sama allabi nyalawo min taggi masalan asama ko nyalawo mo min taggi asama no ka day sijilli hono no o do malaika taggirta lil kitabi wanande kayit kayit neddanke bin golle neddo so tawi neddo mayi
malaika bindan no do taggar kayido mofta o wi nyalawo min taggiri asman hono no malaika o taggiri on kayini nyane hende dum hulbinto ha allabi kama bada ana hono no min puddirno tagore de awwala khalqin arwande tago no tago go fuddori noni ni nu iduhu min nuttirta tago go o wi wa adan dum ko fodore alayna anani de waddinde e dow hoddira amen inna no minen kunna min latima fa'ilinakum wadabakum min fadi allabi wala gar ko goanga katabana min bindino fi zaburi e defte min faadi zikri tagal defte ummido to allah min bino annal arda ndido leedi aljanna yarisuha en rontani ibadiyah jiyaba ma salihuna bi ganda ko mudi inna fi hadha wana odo qur'an la balagan ko communiquer odo qur'an li qawmin wanandi himbe abidina be en dewa allah وما أرسلناك آل محمد من نلانما إلا رحمة سواناك جرو للعالمين ونند بند قل بي بإنما يوها إلي حيث وحيا فيو ديام أنما إلهكم وند دويتين من إلهكم ودويتين واحد قوت تم دي وحيا